weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gangila sule kon waktu yoni ha to gangila mamadou demba e nder galle yahya adamaw e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoore joli ni hono président Macky Sall e rima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde jaltata ñande alet padre henno gotoya taw koye dow jaam teddungal kame kisal e nden ka leydi ndi sénégal to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi kame gouvernement o ƴetti pellital hollide ma darnu suudu ñawore taw ko haɓotondu ko fate banggue ɓen ɗanninoɓe ɗalle ɗe ndewani lawola kame hutortoɓe doole ko wiyete esclavage ma en ketto musidɗo men alhassana oumar mbothia to leydi mali armé leydi ndi holliti e nder patrouille muɗum wawi felɓodirde e ɓen joguitiɓe armé ji fandare mumen ko wadde jango e nder camp militaire ɗum noon koye nder nokku biyeɗo aɓey barane tawe e nder région mo kidala ɓe teɓɓiti ɓe nangui hen ko yoni no fewi to leydi guine Conakry tribunal toppinigal ko fate banggue kirimaji bannoɗi 2009 holliri rokkirta nden ñawore ko altina paɗoɗo henno so jomiraɗo haaji kabruji men ma naw en ha to Côte d'Ivoire Gabon ma en jaato RD Congo Tchad battinɗoɗen kabruji men toon joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي هارون غايد برسيدا ديريكتور غوريلا تي توليدي فرانس آدمانيا ɓuɗandirede boy nasa jolaniɗo gorelte to leydi mauritanie fama masina ko joom suudu mum dutiɗo to sehili baabi aboubacry ndiaye ko ɓi dutiɗo to leydi france ibrahima siddiki ko mawnum dutiɗo to mbaña acca siddiki ko mawnum dutiɗo to mbaña samba eliman ndiaye ko ɓi dutiɗo to leydi mauritanie ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal mbañnaɓe kala dendagal ɓoggenaɓe sehil babinaɓe ñabinanaɓe jaltugol aduna musidɗo mabɓe miñiɓe joom galle mabɓe jinnaɗo mabɓe taw kadi ko biyetennoɗo wonande eliman diaya yalti aduna ko kay hayɗi 16 ɗuɗo hen lewru wira toon to mbaña kanko eliman diaye gonnoɗo adjuda chef de police taw kadi ko gonnoɗo e foftorde mum kañum yalti aduna jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw ɓesgu makko kala kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko adama ñang ɓuɗandirede boy nasa e dow inde directeur général mo gorel te e dendagal cate gorel te kala calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde hakkude Douala e Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie concorde e ballal alhaji mamoudou baylel sy udditi demuɗum ha yaaji udditani ɓe yilɓe kanŋe pura so tawi jiɗɗa ko cakkaji kanŋe e kala sifa tafgo aɓe jogui ɗum pegge mum jawe mum kotoni mum kala hen ko jiɗɗa ko nunɗuɓe fewɓe so kanŋe pire jiɗɗa aɓe jogui so ɗum gadduɗa ɓe pewnanma ha mbiya alhamdulillah bijouterie concorde e dow moɗona holto tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani bios dore o walla ni so tawi ari ha to monument Serigne Bara Mbacké ganda a yettima bijouterie concorde aɓe dokka hoolare moni kala ko kanŋe labtuɗo ceer kono kadi sa ɓattima jiyata ko bijouterie o ene jalba ene leera sa naati nder an hoorema mbayano kanŋe ni ene ŋarɗina ene fewna taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal kala son jiiɗi kanŋeji labɗi moƴƴi pira jokkodire e bijouterie concorde ma on mbi alhamdulillah
Bijouterie Concorde e dow moɗona aɓe jogui lone luxe taw baraji ɗi ko haalisa aɓe jogui montoraji moƴƴi labtuɗi luxe belɗi wadde e sammere jungo aɓe jogui cuubuji jiiɗi to leydi Mali kala mum de sa naati toon tan a yoɗata. Bijouterie Concorde en andina mon kanŋe yanata ko dow tan fayi sa itti halis ma a waɗi cuɗare kanŋe aɗa ñamtoro aɗa yooɗa sa sohli kadi jeeya keɓa halis maɗa. Musidɓe tedduɓe bijouterie Concorde ina uddatini banggueji ɗi kala diaspora e leyɗele men kala sa yiiɗi jokkodirde e bijouterie Concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 83 walla mbaɗa 77 703 83 97 musidɓe tedduɓe bijouterie Concorde ene uddatini mon ha yaaji bisimilla moɗona. O wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seyɗani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkunde mum e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe. gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te ko kawis Allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde endam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele cholestérol ko nonne kadi AVC karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah. gorel te hewɓe joguiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuuri en hawnade on mo nangata taare holliti yiitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala. gorel te sa yiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet
to Google tappa toon www.gorelte ma jangan hoorema kala ko gorelte safrata kala. Gorelte sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe muɗum so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85. so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounasa jokkodirta koye Amadou Samba Lo 78 119 00 65. so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré 77 218 09 98. so tawi noon gonɗa koto marché Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90. so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04. so tawi noon gonɗa koto marché Boubès ne tawe to Dakar Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Diallo mbatta ko 78 219 72 54. so tawi noon gonɗa koto France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 05 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase goo mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jaɓɓotoɗen ko ceerno Ibrahima Saydou Kane hande ma o naayon en e ɓen taw kadi ganduɗa ko hoorɓe taw ko ɓen ɓe ganduɗa wona koye lewru koor kono soɓe koori aɓe dañi hen caɗele ma o aranen gam actualité ji mum ha ɓuuren laaɓede ko diine o haalani men e oɗon fannu no feewi ceerno Ibrahima Saydou Kane mi salminima. Waaleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. sikki ala en garti e adama o gadodirɗen walla ko gadodirɗen e bandiraɓe julɓe ɓe e ñande foof eɗen kala ko fati e diine men o. sikki ala hande nayortoɗen ko jeegomo ene goodi ɓen eɓe mbawi ñamlade e nder lewru koorka so tawi ɓe cirtoyi e gantoji ɗi eɓe joɓa e waɗɗade kono noon ɓe ñamminta haydara holɓen jeegomo. almuɓe joom bindi en mbiyata ɗum ko umma o noon ko e ballal Ousmane Aw ɓurɗo andirede Ousmane Dumga yo Allah yommo moƴƴere. waɗi umma o wi ko hanama hamama Hamilu debo reedu so tawi omo huuli ko woni e nder reedu makko ko hade fatade so tawi o hoori walla kanko e hoore makko so hoori omo loha omo tampa omo ñamlo kanko oɗo debo reedu so sertoyi e reedu he omo yoɓa korka ka e waɗɗade kono o ñamminta haydara. rewe makko koko wiyete nifas ƴiƴam ɓesgu jiiɗo ƴiƴam ɓesgu o omo ñamlo omo ñama omo yara so sertoyi e ƴiƴam ɓesgu ɗam omo yoɓa balɗe ɗe o ñamliɗe e waɗɗade o ñamminta haydara. rewi hen ko marid ñawɗo ene ñamlo ene ñama ene yara ko so sertoyi rafi he omo yoɓa e waɗɗade o ñamminta haydara. rewi hen ko haid woni piiliɗo jiiɗo ƴiƴam ɓesgu omo ñamlo omo ñama omo yara so sertoyi e ƴiƴam ɓesgu korka ɓenni omo yoɓa balɗe ɗe o ñamliɗe e waɗɗade o ñamminta o haydara. rewe makko koko wiyete majnun woni kangaɗo mo haqqille muɗum wirni walla pekkorɗo. ɓeɗo so tawi eɓe ñamlo ɓe ñama ɓe jara so tawi o sertoyi kaaɗi he omo yoɓa balɗe ɗe o ñamlinode e waɗɗade o ñamminta. rewe makko ko musafir woni ɗanniɗo ɗanngal ustingal on kadi ene ñamlo korka muɗum hawa serta e ɗanngal ngal e so tawi korka ɓennoyi omo yoɓa balɗe ɗe o ñamlinode e waɗɗade o ñamminta haydara. ɓeɗo jeegomo
ko ɓe ngoni ñamlotoɓe e nder lewru korka so korka ɓenni ɓe certu e gantoji ɗi eɓe joɓa e waɗɗade kono ɓe ñamminta haydara. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe, o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. On jarama. jarama Seydi Kane Kumpital men e ɗemngal pulaar docteur Cheikh Tidiane Dieye tawatano koye candidat ɗi 19 hande o ɗi kedditima 17 ɗum ko hanki kikile o yaltini ɓattake makko ngam humpidde kay wonande oɗo saaha anniya mo joguino ngam ƴamde lefol laamu alet paduɗo hen no gasenayi duɗo hen lewru kanko wayatiri caggal o natti jeeyede e ɓen ƴamoɓe oɗo saaha heddi tan ko ɓen candidat ji 18 ɗon ɗo wonno 19 kono kadi o ɓayyini o holliti o tawtoyde ko Bassirou Diomaye Faye woni coalition Diomaye 2024 ɗum noon o erima yimɓe makko yaadima kalde gotanta Diomaye nde tawno o holliti ko on haqqille makko nanggui oɗo saaha gonaɗo heddi tan ko ɓen tawtodiroɓe e woɗɓe kay tawtoyɓe ko Khalifa Babacar Seck kañumne ko ene tolno e pelle jonɗe no feewi mbawi tawtoydemo kene wona 73 taw ko mouvement tawtoyimo kanko Khalifa Babacar Sall ɓe kolliti kamɓene ko on ɓe nangani koyngal Amadou Ba tawtoyi ɗum noon ko biteɗo Hooso Wardini mo ganduɗa jeenoma taw kadi koye listiji électoral ɗiɗo hen haade mum yatirde caggal kay nde yitira kañumne jogui ko double nationalité holliti subaka hande o kañumne tawtoyi kañum yimɓe mum kala wonande Amadou Ba oɗo saaha noon ƴamoɓe ne keewi gam ƴamde PDS hayso tawi woni wonande Karim Wade holliti kamɓe to ala kala pellital ngal ɓe ƴetti tawoyde hay goto kono hewɓe kam oɗo saaha kañumen tawtoyi Amadou Ba ɗum jeeyi sababu noon hande o Karim Wade holliti metti mum gila kay wonande won e konnguli ɓe cuwa taw haalde hen haydara keddotoɗen koye dawrugol ngol ɗon kanko Amadou Ba noon wo jaɓɓama to Mbour Thiès jaɓɓule payodinde kono kadi wo foti wonande maw ummina ngol ɗo hen lawol ko ɓuuri yawde taw ko lawol lana jordi Dakar Tambacounda ha fayma to leydi Mali kono kadi maw ummin faggudu Thiès e ko taari ɗum kala ha tenti noon réseau Thiès podole mawɗe ɗe o fodani ɗum kanko Ahmadou Ba mo ganduɗa ko candidat Benno Bokk Yakar so tawi noon ko Serigne Boba on foti wonande kay so tawi rokkama lefol laamu ngol e nder région de Matam ma wata ɗum daɗɗudi ndema kañume gaynaka kala ha ɓuura wawde ƴellitade ha ɓuura wawde yiitade hen hoore muɗɗuma kanko on Bassirou Diomaye Faye wo holliti so tawi kay wo heeɓi lefol laamu ngol wawdeto firtude ha laaɓa ko koppareje ñameteɗe biyeteɗe franc CFA kono kadi Anta Babacar Ngom jabtimɗo wo holliti ɗum wonata feere moƴƴere ɗum ko cehñude wonande faggudu leydi Sénégal Idrissa Seck kañumne holliti ɗiɗo henna konngudi yondente no feewi ko fate leñamago nde tawno neɗɗo ne haala hunde ko fulɓe mbiyata ko bone ficcallaci moni kala yo andat ko haali ɗon ɗo yano toon to Louga yogay candidat ji keddiɗi ene tawe e nder leydi ndi Aly Ngouille Ndiaye toon to Saint-Louis holliti ma ɗaɓɓu kay ko fati banggue sifande nde ene walla wonande kay ɓen awoɓe wonɓe toon ha jiito hen koye mumena heddi tan wonande kay ƴamde haqqillaji Sénégal naɓe ko hande o e janggo o aljuma asiɗo wona foftorde ale ɗo ɓe jaaha suɓoyade hol jogorɗo ardade gendidi leydi Sénégal hol jogorɗo lomtade mawɗo leydi ndi Sénégal batu jagorɗe hanki wo erima wonande ɓiɓɓe leydi ndi kay nde jaltata ñande alet paɗoɗo henno cuɓoyo hoorejo leydi mumen jogorɗo lomtademo kono kadi cuɓoyo e dow peewal kame kisala e deƴal kala kono kadi wo holliti gouvernement o ma waɗen peeje mawɗe no feewi ha ndenka kisala wawa dumade hanki noon sanga kumtari ko nden mawɗo ndi yilloyi toon to Médina woni RTS radio télévision mo leydi Sénégal mawɗo ndi rokki radio télévision mo leydi Sénégal cuɗari mawde no feewi taw kadi ko cuɗari jonde R+10 ko ɓe je tegodirde ha yetti sappo taw kadi ko jaaduɗo e jamanu
ɗe ganduɗa matériel uji ɗiɗe mbiyata ko dernier génération taw kadi ko keptinaɗi kaɓirɗe ɗe hinde dowroɓe hanki onon kan mawlidi o udditi ndeɗon on bâtiment mo ganduɗa taw kadi ko bâtiment juɓɓuɗo jogori wonde hen ko ɓen jaydiyankoɓe e animateur uji e yewtoɓe kame technicien ji ɗo ganduɗa o fawno tuufere nde ɗon ko jeeɗiɗi lewru juin 2022 kono kadi ko hanki 2024 nogasa nduɗo henna lewru o udditi on galle mo ganduɗa jarmuɗoma ma wonoy 33 milliards koppaɗe franc CFA pawɗe temedde jeetate capanɗe jeegom e joyi wonande temedde jeetate capanɗe jeegom e joyi million ɗe mbiya tan daw kanjara ko wanja yewɗo henna galle taw kadi ko jaaduɗo e jamanu keddoɗen koye leydi Sénégal gartatena koye haalande nde haalno ɗum maire commune mo Wourossogui woni jagorɗo télécommunication ɗum noon arti e ɗiɗon konnguɗi wonande maître Malick Sall o holliti ko konnguɗi tataɗi kono e dow inde makko o ñaguima yaafuya dendagal leñol jolfuɓe kala ha tenti noon ɓen taweteɓe to Wourossogui holliti noon ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe denteteɗe no feewi to Cap Skirring toonne kadi ko suka gorko mo duuɓi nogas pawɗi nottortoɗo okara taw ko liggotonoɗo e hôtel ko maçon kam tawa hande o subaka ene welta e lekki teskama noon Cap Skirring ko nokku kay oɗo saaha binditaɗo mayiɗeli kewɗi woni hen ko waɗeteɓe wargoji kawniɗi kanko noon hollitama o yiyanoma yo gay carnaval uji taw kadi koko fate banggue dawrugol politique ɗeɗo henna balɗe o tawa noon komo welta e lekki hôtel mo liggotono o ɓen kolliti wo heeɓino jobdi makko ko ɓoyani oɗo saaha noon gendarme ɓe nokku o gudditi hen losko yañgo no feewi tribunal de Dakar uddi demuɗe muɗum kene tolno yontere ɗo ha nogas e jeetati nduɗo henna lewru ɗum ko ceɓenaɗi ɗo henna sumgoji tijjaɗi ñande nogas e nayyi lewru ndu Sénégal laaɗi ɗiɗi Sénégal naaɓe kañumen kayti kayde bempeƴƴe ɗe kaytoyi noon ko tontomaje kaɗɗe de leydi Marak to wiyete Dakhla laana gadi ka ari toon ko altina kan laana noon ne jolni kene tolno e 16 walla mbiyen nogas e jeegomo neɗɗo ka iwi koto Saint-Louis ndar gueƴ dande maayo ne tawe hen bibbeyel tokosela kame nene mum laana ɗimmaka ko ñande talata nde kan noon iwri koto banggue maaje kadɗe leydi Mauritanie winditama noon yimɓe ɗiɗo mayɓe e nder makka gañiɓe ɗiɗo taweteɓe ken tolno e 70 kilométre de Dakhla holliti ɗum noon wonande ko consul Doudou Sène mo ganduɗa kañum joɗani taw ko ambassadeur consulat joɗiɗo toon to Dakhla o holliti ɗeɗo balɗe ɓe miijo gam kay wattudeɓe lawol beele ɓe koota to leydi mabɓe Sénégal ñalawma hanki o ko ñalawma mawninde haɓade kala ko fate banggue hunuko ñawko walla ñiiƴe muusoje on ñalawma noon mawninama hanki ɗum ko kala nogas lewru mars to taw kadi ko cetal daranigal haɓade oɗon fannu ɓe kolliti kala kay temederde limɗa capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo taw ko ɓen yaaɓe hakkille fani jogui caɗele ñiiƴe walla ni e caɗele kunuɗe mumen ɓe kolliti noon ko caɗele teskaɗe no feewi ko ɓuuren hewde noon ko manquede hygiène woni laaɓala jeeyata oɗon sababu hande ko nogas e goho lewru mars 2024 waɗi duuɓi capanɗe tati wonande koyninkoɓe leydi Sénégal ɓe hinde jambareɓe taw kadi ko nelanoɓe toon to Arabie Saoudite en 1990 saga nde Saddam Hussein yinno derguidde koweta nden noon leydi Sénégal ittino ken tolno capanɗe jeenaya e tati koninke nelti ɗumen toon to Arabie Saoudite hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e goho ko nden laana mabɓe teɓɓiti jamma taw kadi ganduɗa hewɓe noon kolliti hen teɓɓitika mataw ko armeji leydi Iran gan sanga Irak gan sanga e laamu Saddam Hussein woni hen kolliti kay wonande ko pettoje ɗe Gaza jeeyi sababu curkikiɗon laana ka acci lawol ka yani ko wonde kala ɓen jambareɓe yanoɓe toon ɗo Baba Maal yimanno jambareɓe keddima Arabie Saoudia ko ɓen goni heddiɓe toon inde makko ko Baye Modou Fall
ɓurandirede boy jinne mo ganduɗa dokɗo kaso kene tolno e laabi 12 egginama to kaso mo Diourbel nawama to kaso mo Dakar Rebeuss beele wona nden ka e kisal jaggiteɗo e kala saaha guyka e kala saaha so naati kaso kadi yaltat ɗum jeeyi sababu innira inde wonande boy a jinne jehetena ko aton to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon Amadou Samba Lo cetal tambingala ko fati banggue forage uji jillima e nder wuuro teddungo Madina Gounass Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima Sar Abdullaahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ɓen wiyetteɓe ofra noon kadi wonɓe toon e Dakar ha wonɓe toon to Kolda e ñalawma hanki o ɓe jettima ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ɓe tawi ɗo ɓen wiyeteɓe asifor joguitiɓe ndiyam e nder wuuro ngo kamɓe kala ɓe mbawi yaade toon to Dakar ɓe jillima ɗin forage uji taweteɗi nder Dakar ko noonne kadi ɗin forage uji tawete nder wuuro teddungo Madina Gounass kanƴe kala ɓe mbawi yettade ɗe kono nokku ɓe jettima ɗum ɓe jii ɗum ɓe jii caɗele muɗum ɓe jii kadi ɓuuri muɗum woni bandiraɓe kala weltare kono kadi weltare kono kadi e ɓeydare e kolliriya kala toon to Dakar o ko foti gollede e ko foti waɗede tawa kala machallah ɗo e Dakar o joɗade maɓe eto ɓe etoɓe tinno beele wawa waɗede ko denndangal ɗo château to woni wawa waɗede ndiyam no yuppe tuwoji ɗi kala ɗo fitti wonno ɗo tuwo fusi wawa fewnede guila Dakar o joɗaki ɗum ko guila Dakar o joɗade ɗon kadi ga e nder wuuro teddungo Madina Gounass kamɓe ardiɓe asiforoɓe kolliɓe yogo e nokkuji ganduɗa nde woni wuuro ngo Sar Abdullaahi Saar woni koye mawnude yimɓe ne pera ene gara daiman wadde noon nokkuji nan hewni wuuro ngo taw tiwoji ndiyam jahani toon te ɓenne karjude ndiyam ɓindukoy kala kamɓe hoɓɓe kollaɓe ɗi nokkuji ɓe kolliri so Allah lamɗo jaaɓi ɗo Dakar o yettade ha caggal Dakar o ɓe mbat feere ɗi nokkuji tiwoji lelne hen beele kala jiɗɗo ndiyam wawa fodde hen heɓen ndiyam celɗam heɓen ndiyam timmuɗam tawa ceerno goto garen Sar Abdullaahi Saar kamɓe kadi arɓe kadi ɓe keeɓi yettade ceerno ɓe jidiri e ceerno Ibnu Umar ceerno wawi bismade e yamre ceerno waɗiri weltare mum e garagal mabɓe kono kadi koɓe joguiti ko fate ndiyam ko ndiyam woni gurdam innam aade en kadi ceerno wawi foti ko ngol muɗum so duwanade julɓe kadi kono kadi e sembindeɓe goto kala tindoro e diine muɗum nde wonno ɗum woni ko wiyete neɗɗo e nder oɗo aduna ko kamɓe kala noon ɓe kolli weltare no feewi ɓe jindiri e ceerno kono kadi ɓe jii wuuro ngo ɓe jii kadi mawnede wuuro ngo ɓe jii kadi wonɓe e nder wuuro ngo ene joguiti alhaali ndiyam ɓe ene tinni e nder fodde duuɓi ɗiɗi jawrude e nder no feewi gueɗe kewɗe canji gueɗe kewɗe fuɗɗama reftinede lawol ɗum kadi ɓe kolli hen weltare no feewi noon kadi on forage ɗimmo woni F2 koddirama jogui caɗele courant ene waɗi baisse de tension mawɗo mo ganduɗa taw wawa tourde pompe de saga ɓen seŋiɓe on forage F2 o jogo caɗele kala saaha wata ndiyam taw saabi ɗum ko courant o faible woni wawata tournude en pompe ko saaha saaha heɓoto seeɗa seeɗa mais ɓe koddiri ɗum ko senlagnaɓe kaldre mbawa wadde produit men ha jetto on forage taw waɗandani hay goɗɗo taw fiilo ko direct ɗon mbawa hebde ndiyam mum ha nder tawine Sar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmindinangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma machallah yewtere men godal yurmede hakkude ma e ceerno Haji Abdoulaye Sy e tarikh anne Ibrahima machallah ene hette daiman laabi laabi bande en keeɓa hen weltare e ɓeydade ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdullaahi Saar. Amadou Samba Lo Weltare TV Dakar FM ko on waktu yoni ha to kiidira jokkere endam tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ha to haalirde jaɓiga alpinal alqama ñoro ko noonne kadi ha to radio Galoya Nanka kame Yelo FM kala ha to haalirde gaynako ɗum uddi noon Kumpital mena e nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie batu jagorde hanki mawɗo leydi ndi ɓe kolliti maɓe darnu suudu ñawore taw kadi ko tribunal mo ganduɗa taƴata ko saria ñawata ko ɓen waɗoɓe trafic ɗanninoɓe yimɓe taw koye mbadi suuɗayru ko ɗenne kadi ɓen hutortoɓe doole e ligginde yimɓe to mbadi wonande maccugagu walla esclavage ma en ketto kabaruji men leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie jonde jagorɗe leydi hono Mauritanie
wawde wadde e kala yontere waɗi e ñalawma hanki o jeslare nogas lewru mbooyi ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e ɗowngu gardiɗo leydi ndi Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani ɓe eɓɓi projet ji ko yowiti e sosde ñawirdu heerindu riwtude e maccungagu kañum kay e fewtude kadi e fodde neɗɗo kañum e wonɗe hen ɗanle Mouhamed Mahmoud Wul Bey jagorgal ko leydi Mauritanie ko yowiti e ñawoje holliti welantare mum e ñawore wannode ko fatti e wargo suufi Wul Seyid nayi e mabɓe taƴanama kay sokede kaddi gurdam mumen Mokhtar Wul Islam Wul Juddu ko commissaire oɗon taw ko commissaire e to commissariat ɗo wargo ngo wanno ɗo ene jeeya e ɓen Alhassane Hamadi El Houseydi Habib Ahmedou e sergent de police Laman Ahmed e wonde sergent Ahmedou Mohamed Ahmed ɓen taƴana ko duuɓi ɗiɗi hen lebbi jeegom ko keɓɓi comité toppitiɓe fodde neɗɗo ɗo e nder leydi hono Mauritanie mbawi wiide kay hono ñawore nde rewnama lawol jagorgal leydi kono Mauritanie ko yowiti e jangde yewtiti e joɗaniɗo ɗo fedde UNICEF ɗo e nder leydi ndi ɓe mbawi hono yewti toon kala ko ƴetlitta e jokkodiral hakkude mabɓe e nder leydi Mauritanie safroɓe nodduteɓe hono sage femme en ko dartinɓe golle mumen maɓe jokku kay hono taw kadi ko hofde juuɗe maɓɓe ha ɗo e nogas e jeetati lewru no gonɗen ndu ɓe mbino saabi ɗum ko jagorgal ngal ko fati e cellal e kañum de koko noyini gueɗe maɓɓe sali ƴewde no gueɗe maɓɓe ɗe hono no toñitira ko oɗon tuma noon ɓe mbi wonde maɓe jokku kay haɓe mbawa kay hebde kay hujjaji maɓɓe Saar Abdullaahi Saar ko ɗum de wonno kabaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu golle ma jooɗi peewi to kay haydi administration régionale de alliance sociale taw koto banggue balle ɓe kolliti ɓe dokkiri toon wonande handicapé en taw kadi ganduɗa ko photoyaji kame bekki tuggorɗi hewɓe kadi keeɓi toon ko fati e banggue carte taw ganduɗa ko ɗen carte noon koto banggue carte assurance maladie taw kadi ganduɗa ko wawde wallide jomumen ha mbawa safrade ha jiito koye mumen police mo suwayrata holliti fawi juuɗe mum e fedde bandiji koɓe 11 walla mbiyen koɓe 11 ɗen fedde bandiji noon hen goto ko debbo kamɓe kala noon koto banggue trafic drogue e gueɗe goɗɗe kala e yeyde alcool konjam kala ɗama ɓe beddama e nder kaso sengiwi Alassane Mamba to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali finoɓe e nder diwan mo Meneka ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele mawɗe no fewi ɗum ko caggal teskede coggu guura ene ɓeydi toon ni maaro nebam sukara ala kala ko heɓoto toon siftinde wonande on nokku jeenoma e nokkuji uddanoɗi ɗum ko caggal ngol bolol nde uddano uddita noon marchandise o sen satta yiide kono ɗo saaha ɓe kolliti ɓe erima wonande autorité ji ɗi ɓe guuri kay ko bonɗam ha tenti noon nduɗo henna lewru korka wonano ndu armée leydi Mali ɓe kolliti ñande nogas nduɗo henna lewru woni hanki o wonande hanki o ɓe kolliti e nder patrouille moɓe mbanno kene wona 50 kilométre hakkude mum e Abey Barani tawi e nder région mo Kidal ɗum ko sanga waktuji 2 heures jamma ɓe kawriti noon koye worɓe joguitiɓe motoje otoji maɓe gon hedde yimɓe yonɓe no fewi fandare ɓen kay ko wadde jangu mumen taw koye nder camp mintoreɓe wi état majeur général armée leydi ndi holliti ɓe nderguiti hen ko yoni kono kadi e nden fiyande Wuli Diaw
ɓe nangi hen ko heewi otoji kewɗi kadi mbawi bonde hen gawo kene tolno e jonte ɗiɗi keɓani kuura haydara kay holliti ɗum noon wonande ko caɗele mawɗe kay ɓe guuri toon wi noon ko biyeteɗo mayga lala mayga kam woni gardiɗo kafo mo gawo hollitinoɗo saaha kay kamɓe ɓe jiyatani haydara ni ndiyam ɓuɓɗam ni kuura haydara goɗɗum ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawatta walludeɓe oɗon fannu no feewi poste de contrôle nokku biteɗo joba noon ne tawe e nder région mo Kulikoro ɗum ko hanki o ko worɓe maɓe gon nogas wonɓe motoje ko ɓen jani oɗon poste ɓe dañi noon bonnude poste o kono waɗani ni mayɗo ni gañiɗo toon sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry tribunal mo digzin hanki dartini ñawore muɗum ɗum noon ko caggal nde hetta kene wona dumunna jonɗo no feewi taw ko ɓen hakkude warɓe e waranaɓe tuumaɓe ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen kanko zizo woni Ibrahima Sori Tunkara holliti yaltinta ñawore muɗum kay ko nogasi joyi nduɗo hen lewru woni altina paaɗuɗo hen o hakkude ɓen jofaɓe peɗeli jofiɓe peɗeli e wiide wona kañumen siftinde mon yontere yawtunde wonande jaagoɗo rendo hollitino caggal vidéo ngaji e audio ji ne gandani yiya oɗo saaha kay ko ɓen ɓen ardinoɓe ɗiɗon fannuji kay poti ñawede Moussa Dadis Camara kame yaadiɓe mum kala kola ɗum konono avocat ji Moussa Dadis Camara kolliti ɗum gon miijo jadani hen hay seeɗa to leydi caata pelɓodiral hakkude leƴƴi kay jeeyi sababu ha kene tolno capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali men holliti ɗum noon ko jaagoɗɗo nden ka leydi ndi caggal nde armi leydi ndi notti hen ken tolno e temedere capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo mbawi nanguede hen ɗum waɗi koye nokku biteɗo tile guɓe ne tawe e nokku biteɗo uwaddiya ene tawe toon ɗum ko hakkude leñol egga hoɗa hen ɓe arabeɓe aynaɓe kame leƴƴi demoji taweteɗi e nder oɗon diwana to leydi Côte d'Ivoire holliti Ibrahima Cissé ba Congo hanki konngudi makko o holliti fandare makko ko laɓɓinde wuro Abidjan ha Abidjan laato wuro ɓurgo ngarɗude no feewi kala ko fate ñonkoto cuuɗi gertoɗe kala ɗi pewani taw koye leyɗe kay ɗe ganduɗa ala kala ko feewi hen hele haalaɓe fewnite ɗum jeeyi sababu noon fandare makko ko wala ɗum ko noon yaadiɓe CEDEAO erima ɓen jeeyaɓe leyɗele CEDEAO taweteɓe to Abidjan helanaɓe hen nokkuji men holto mbattini de tawno hewɓe hen ngalani hayɗo koɗi to leydi Gabon hanki o ko cum waɗi e plateforme pétroliére mo ganduɗa taw kadi ko nokku ñiɓirɗo moɓe mbiyata Bekwan taw kadi ganduɗa ko nokku mo ganduɗa ko pétrole ƴoguete ɗon cummo waɗi ko hanki kikiɗe ken wona yimɓe joyo majji e nder oɗon cum ha ɗo jiita ka taw yimɓe ɗiɗo noon ne gañi hen hewɓe hen guittama e kiɗon curki mbawi nawede kono loskoji ne jokki ko fate nguɗon cum ngu anda ka taw to Libreville Gabo yettima toon hanki nelaɗo horejo leydi France Emmanuel Macron mo suuɓi yo wonanmo dogowo koyɗe jaama hakkude Afrique kame France ha tenti noon ɗen leyɗele ɗe tawete koninkoɓe leydi France base koninkoɓe leydi France taweteɗe to Libreville aɓe keddori ɗum kame Tchad Côte d'Ivoire won yoga e nokkuji ɗon ɗo ɓe mbasi leydi Mali Niger kame Burkina Faso kala RDC Congo tribunal militaire hanki ñaawi officier ji jonni nden ñaworno ne jokki ha ñalawma hande o ɗum noon koto tribunal militaire to Ngoma ne tawi Kivu jeeyi sababu noon ko ɓen koninkoɓe taw kadi ganduɗa ko nanguiraɓe ko fate banggue gueɗe ɗe pewani guila kay wadde tournement armé leydi ndi e jaam faade armé leydi ndi jeeyi sababu noon ñawore mabɓe ñalawma hande o suwa tawa yande keerol hakkude leydi Libi kame Tunisie uddi keerol muɗum ɗum ko caggal pelɓodiral bannogal toon ñande 17 nduɗo hen lewru ɗum ko hakkude armé royal kame pelle joguitiɗe armé ji heedanɓe wonande fedde wonde jeeyi sababu noon ngol keerol uddama ha tiiɗi gam ɗaɓɓude ndenka e kisala jolam jabeeri paɗen koto Gaza
Arabie Saoudita yaltini kene tolno capanɗe nayi milliard capanɗe nayi million kombereji dollar jafon capanɗe nayi million koppereji dollar pour wallidde wonande Gaza naɓe wonɓe caɗele mawɗe no fewi taw ko réfugié ji dogɓe moltoyade ɗon ɗo wonande jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Amérique waɗi jiilu mum toon to Riyad jonde hakkude makko Mohammed Ben Salman hay konngol kay ɓe kaldani so wona tan photoje ko seeɗa kanko on Blinken waɗi conférence mum yeeso presse fandare makko ko beele jaam duumiɗo ne arta hakkude Gaza kam e Israila kanko on diplomate mo leydi Amérique tawama toon to Égypte caggal nde wi to Riyad Amérique noon holliti windi dossier mum joƴƴini to loni rokkir mabɓe noon koɗo saaha beele guerre on e darto ko ɓuuri yawde hakkude Israila kam e Gaza reete subaka hande o Israila yo tawɓe pukki ɗum koye nokku biɗeɗo tul korema ene tawe si Jordani nayo Palestine naɓe mbasi hen pittali mummena mbasi hen pittali mummena keddotoɗen koye joola jaɓe jeyten ko toon to Vietnam biɗeɗo vo van tun kam woni gardiɗo leydi ndi acciti golle mum ɗum ko caggal nde gouvernement mum teskira ko gouvernement mbuñaari ko holliti ɗen gacce o wawa tigui nanggu ɗum tene hitande tan ko ardi leydi ndi guerre Ukraine Russie hanki fukki kene tolno e drone jonɗi no fewi taw ko missilaji fade Kiev noon ko lamorgo leydi Ukraine no holliti teɓɓiti hen ken tolno capantati drone kono ko drone ko capantati drone ko drone goto wawi yande kay bonni ko heewi kene wona yimɓe sappo gañi e nder ndeɗon fiyande musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon cikkiɗe hande o taw kadi koto leydi Mauritanie ko musidɗo mon Alhassane Oumar Mbodje to leydi Sénégal to Madina Gounass ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sal Abdullaahi Saar to karalagal to ko Seydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en musibam tedduɓe